jamala hire mon weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique on beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam. Abdoulaye Sarr Mahamadou Gali Ba golle mon jooɗi peewi. Saydou Abouba joom karallagal laaɓtungal a weltanama no feewi. ko noon kadi calminirten Aboubacry Ba, Hamidou Ba, Farmata Amadou Demba Jeew, Amadou Diapullo, Bano Sara, Hamadi Keneme, Mar Dembel Diallo, Amadou Ba di hodere Pular. On beltanama e kuuɓal. Bandiraɓe tedduɓe en duttima e yewtere men foyre gendi nde heblanto ndu musidɗo moon Lamine Baguiɗo Pular. hande noon en hawri mawbare ma mbiyen talata jeegom lewru setto hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho. eɗen jokka e darol meɗen yontere yawtude nde hono Fatimata Soule. bandiraɓe tedduɓe en garino haɗo Fatimata Soule yette tufde he woni e lootade. en mbino kadi hawri ñande hen maabo goto ina waali galle guelajo. on maabo ina jogui ndimangu kongu kangangu saabu fajiri foof ngu taƴat ɓoggi. nden wendugini ndimangu ngu taƴi callal humiranongal ngu irtodiri wuuro ngo foof ngu yantoyi to tufde to ngu woni e ñamde toon huuɗo. bandiraɓe koɗo goppirnoɗen. bandiraɓe tedduɓe maabo ina e dartugol puccu mum ha o taw yingu toon to tufde to. nden o yettima kanko maabo o yiiɓe hoɓɓe tedduɓe e ndeɗo tufde. o yaɓani ɓe ha o ɓatti wambaɓe o salmini ɓe o namniɓe o wi holto giwɗon. ɓe jaabimo ɓe mbi min giwi ko saburu looɓe. o wi kadi holɓe goni onon. ɓe mbi ko Fatumata Soule min gondi. ni woni bandiraɓe maabo heɓɓiti wi Fatumata Soule mbo haala mum haalete o e ndi leydi. ɓe mbi eyi ko on tigi min gondi. bandiraɓe tedduɓe ma bo wi Fatumata Soule holto jahata. Fatumata Soule wi mbiɗa yaha Kunari to guelajo Hambalejo. ma bo wi jaati kam guelajo. Fatumata Soule wi eyi. ma bo wi yande hawri e bobbade. ɗon tan bandiraɓe tedduɓe ma bo waɗɗi ndimangu mum hartingu faade to guelajo. nden o yettima galle guelajo guila o jippaki o wi guelajo guelajo yenam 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 mbiɗa joganima kabaru belɗo. guelajo wimo
kabaru holi on kabaru ma bo wi eyi sabu Fatoumata Souley nani ɗo tufde ɗo ina wondi e wambaɓe 12 e bombi 12 e ñeñɓe 900 ni woni bandiraɓe nde mabal haalno ɗum guelaji heɓɓiti wi mabo so ɗum woni gonga mi ɓumna ɓernde ma mi ɓumna ɓernde taniraɓe maɗa ha to haɗa haaɗi kono mabalam andu koy so ɗum woni fenade mi taƴat leggal dande maɗa ma bo heɓɓiti wi wallahi guelajo so ɗum woni fenade mi rokkima wonkam ki ittuki joni joni bandiraɓe tedduɓe ɗon guelajo wi maccuɓe ɓe yo pewnito pewna galle o omo ɗamini dañde hoɓɓe joni ɓen keɓɓiti mbi guelajo holto ɓen hoɓɓe jiwrata eɓe ka ɗon haala ha Fatoumata Souley en naati wuro ngo ɓe namni galle guelajo ɓe kolla bandiraɓe tedduɓe nden ɓe jottima guelajo wi ɓeydari so hoɓɓe ɓe jottima jippinoyaɓe to gallam to kosoto ɓe gona toon nden ɓeydari ardi mama ɓe ha to galle to kosoto o jippini ɓe toon guelajo warani ɓe guelajo noddi rewɓe mum hono Binta e Dieynaba o wi ɓe eywa teddugal mon mi dañi hoɓɓe oɗo debbo pullo wiyete ko Fatoumata Souley o iwi ko saburu looɓe ko kanko ari hoɗa demmi ko yummakko hoore mum laaɓa e cippal sare 100 nden o neli kam ma o neldi kam ɓatake mbimomi mi yahata so tawi mette ina mbaali e makko omo yiɗi ittanede mette ɗe o hanani wadde am nelal o hani ko rondade tew makko o ara wullitade kono so tawi ko nelal min mi jaɓata ɗum te mi yahata yo andu ko kanko goto hoore yummum laaɓa kono so rondima tew makko ari yo andu min e hooram ko hoore yummam laaɓa joni noon o ari omo fawi jikki mum e Allah omo fawi jikki mum e am Binta heɓɓiti wi guelajo hande noon ko yontandam wonno kono mi yaafimama yah ay o debbo pullo ko mettimo ko enen foof ndendi ɗum waɗede jikki newaki so tawi woni aɗa wawi aɗa andi kadi aɗa wawi ittande ɗum ɗeɗo mette tinno guelajo ittanmo ɗe te sa ittinimo mette ɗe sa resimo kadi a wattimo e amen mettata kam min Binta no bandiraɓe Dieynaba ne heɓɓiti wi hay min kay mettata kam
gelajo andu sa woni pullo dimo andu minenne komin rimbe no mayni gelajo hebbiti wi ala wona non mi lombat yontere kono ala ko ngakkirtabe bandiraɓe tedduɓe nden yontere nde timmi gelajo noddi ɓeydari o wi ɗum hande dey ko en yahoɓe mbiɗa bismoyo hoɓɓamɓe mi ƴeewa Fatimata Soule tawi ndimagu kaaletengu e muɗum ngu tawi ndimagu ngu ina woodi so tawi ko dimo so jaaɓi mi walato makko to mi anda o wona dimo so salima mi anda ko dimo mi rondo bone o foof mi taƴa hoore bambaranko o mi addan nene makko to wuro mumen ɓeydari wi eyi ɗum kay feewi nden jengi bandiraɓe tedduɓe ɓe gummi ɓe jeehi to Fatimata Soule nden ɓe jottima ɓeydari honki damal gila ɓe gari noon bandiraɓe tedduɓe ɓeydari kam wayrani toon kono gelajo suuka yettade ɓe taw nden honki bafal Fatimata Soule ummi ina habɓi wudere e becci mum o wi hol on ɓeydari wi komin ɓeydari Fatimata Soule wi i ko waɗi ko jaam ko mbatta ɗo bandiraɓe tedduɓe e nder kan haala tan ha wi gelajo o luuki kanko Fatumata ɓeydari heɓɓiti wi ko waɗi holko jiiɗa hol bone janɗo e maɗa Fatimata heɓɓiti wi ɓeydari hol hunde waylide darinde caggal ma nde ko najore walla ko jinne walla ko holɗum mi famani ɓeydari heɓɓiti wi ko gelajo hambalejo Fatimata wi ko gelajo guite mum gojjiri ni ha nandi e ciwotoɗe ƴiƴam ɓeydari wi aha omo wiye noon kono heewi jabade tan ko guite daneje ɗe o ɗaldi wandiraɓe makko rewɓe ɓeydari wi ko kanko kay Fatimata wi holko gelajo ƴewata ga joni feccere jamma ɓeydari heɓɓiti wi o wi omo ara walde to maɗa ɗon tan bandiraɓe tedduɓe Fatimata Soule jeeli wi ɓeydari wi gelajo ɓe yoɓi tamma mumen ɓe ha timmi koto ɓen o walata wona to am kay min o dartanimi mi wona debbo makko ɓe yaltini tamma mumen ɓe ko toon o walata wona ɗo kay ni woni bandiraɓe tedduɓe ɓeydari o wi ɗum no foti balɗe gonmi ɗo ɓeydari wi Fatumata a woɗi ɗo balɗe 7 Fatumata wi balɗe 7 mbiɗo ɗo o arani salmindemi ko gonga ni teddule makko foof jottimama mi kono ala komin kaldi o arani namdade haajam gadduɗomi o
ko hande o arata o wiya omo walda yam. Guelajo mi wondi so mi andino ko ni woni golle ma, mi aratano mi heddotono e mettam diminna warami mi aratano. Wallahi mi sikkanno guelajo ina yoni hirande kono mi tawi min Fatimata guelajo yonani hay kaccitaye. Bandiraɓe tedduɓe, nden guelajo nani ko debbo pullo haali ko o uumi o wi ɓeydari wi Fatoumata Soule haaju gadduɗo ɗum o feewi, wallahi haaju makko feewi. mbarodi bondi ke ferdi ndi o haali haala mum ndi so mi addanani yum makko hoore mayri fijira saburu looɓe mi fuɗa laaci ki kadi fuɗa laaci gotki ɓiɓɓe fulɓe nangto hen. So ɗum worti mi itta tubam mi rokkamo o duho kanko Fatoumata Soule o itta wudere makko o rokkami mi haddo min guelajo. bandiraɓe tedduɓe, nden guelajo haali ɗum Fatoumata Soule guite mum perti o wi ɓeydari mi nani haala belka ko woni hande mi nani haala belka. Guelajo wi so weeti Fatoumata Soule mi rokki on lawol ladial balɗe 15. Guelajo wi mi walat saburu looɓe te mi fawtata hen haala gotka. ɗon tan o hooti galle makko kanko guelajo o leloyi. Nden guelajo arti Binta wimo i guelajo sama hampate mate a walani to debbo pulloto. Guelajo heɓɓiti wi ala mi walani toon ko haalam wali toon ɗum tan yoni. Mi rokkimo noon ladial balɗe 15 subaka janggo hootat wuro mabɓe. Binta heɓɓiti wi wallahi so tawi aɗa wawi ittandemo ɗe mette balɗe hakkude nguru makko e tewu makko ɗe sa itti resmo mbattamo e amen. Guelajo wi kollen Allah ɗum wona haala debbo. ɓe leeli ha weeti subaka law Fatoumata Soule e yimɓe mum
ngari Fatoumata Soule wi sama hampate miɗen darta lawol e juuɗe maɗa. Guelajo Hambalejo wi mi rokki on lawol ɗon bandiraɓe tedduɓe. Guelajo waɗi jungo e jeyba mum, o itti toon wofonde wotere o rokki Fatoumata Soule. O wi ɗum nda ndeɗo wofonde sa yeehi ngawande ñande nde fuɗi foof min Guelajo mi jofat saburu looɓe mbiɗo wonde konam. bandiraɓe tedduɓe nden ɓe jalti wuro ngo tan bombi ɗi mbi he Fatoumata Soule komin batti hakkillaji ko e komin ɓami nande ko e komin gandi ko ina awe fuɗa min meeɗani yiide wofonde ina awe saka fuɗa. min gandi de gawri makka suuna guerte ɗeɗo gueɗe kay miɗen gandi so awama ina fuɗa, kono wofonde minen kay min kolaki ɗum. andu tan Guelajo rokkanima dalilu labɗo, eɗen kaani dartude dalilu labɗo cer ɓurɗo oɗo dalilu. wofonde kay so awama fuɗata. bandiraɓe tedduɓe Fatoumata Soule jaali wiɓe min mbeɗa andi ko ɗum firti, Guelajo ina andi ko ɗum firti. jahen tan ñande wofonde nde fuɗi foof wonata kumpa mon. ɓe mbi eywa jahen basi ala hen. bandiraɓe tedduɓe nden ɓe garti Fatoumata Soule wi inna mi yeehi mi yiidi e Guelajo, o wi omo ara ni woni inna hebbiti wi holko Guelajo wima walla hol findo rokkuma. mbiɗen bandiraɓe ina wi hol finde o hokkuma. Fatoumata Soule wi o rokki kam wofonde yomi aw ñande nde fuɗi foof ko garowo. kanko e pengal makko konu 1.2 ujunere hammadi en ɓe mbalat ɗo inna hebbiti wi hami yiya wofonde no fuɗa. bandiraɓe tedduɓe Fatoumata Soule naati suudu mum, hoore daɗɗudi mum o asti ceenal o ubbi wofonde nde. kala subaka o fini o yurno wofonde nde. bandiraɓe tedduɓe kala subaka o fini o yurnoto wofonde nde. ɗum ko kala subaka mo Allah addi o waɗat ɗum. noon woori ha balɗe 15 ɗe timmi. ñande balɗe 15 ɗe timmi subaka fajiri wofonde nde o daari ɗum. Fatoumata ƴeewi hoore daɗɗudi mum o tawi hoore wofonde nde ina yalti boowal. ɗon tan o dogi o haalani inna o wi inna on heɓɓiti wimo nam. Fatoumata wi hande Guelajo Hambalejo jofatɗo, sabu hande balɗe 15 ɗe timmi wofonde nde fuɗi.
bandiraɓe tedduɓe ɓe tinani tan ha dille keewi kulle ladde ina doga ina naata wuro bandiraɓe tedduɓe kullon ladde fofo ina doga ina naata wuro mbaro kon ina ngabba e cuuɗi yimɓe owi kawa o musiba ko woni guelajo e kono mum ina ngara dimaɗi ina dippa wofode nde ina yaltira seeɗa seeɗa ha ɓe nangi labale e guese sara wuro ngo yimɓe coyni ngal morgal pundi kuli mbi ɗum ko konu arata e men ɗum ko pengal konu arata ɗo Fatoumata Soule yalti o wi yimɓeɓe yo ndeñu pittali mumen ko hoɓɓe makko garata wona konu ɗon o haaldi e maccuɓe makko o wi yoɓe jaa ɓe gaddoya temedere ngaari ɓe kaɓɓoya to gese to guelajo e kono mum ina ngara ɗum ko mbarangu maɓɓe Fatoumata Soule noddi boombi jawanɓe e boombi mabuɓe saburuloɓe foof o rokkiɓe temedere muuɗo kanŋe goto foof o wiɓe hande so guelajo ari ndende e hoore makko moron mo mbaɗon hoore he jubbi tati jubbol hen foof mbaɗon hen temedere men kelde kanŋe so ɗum ɓenni joƴƴine laahi 12 kebbinonde kosam ɓireɗam puccu makko ngu e hoore mum hande ko ɓireɗam yarata ala ko haali guelajo kay guelajo e hoore mum hande lottoto ko kosam ɓireɗam maw andu min Fatoumata Soule mi wona miskino babam maayi ina accirimi jofle 4 ha keewi 4 hay goto anda hakke 4 ɗi so wona min goto bandiraɓe tedduɓe garen haare hakkude guelajo e on lamɗo biyeteɗo mbarodi bondi keferdi nden ɗum waɗi bandiraɓe tedduɓe guelajo heblima wondude kono mum ɓe dawani bamaranke o ñande hen e teskuyaji mabɓe kamɓe wamrankoɓe kamɓe wamrankoɓe timoɓe ɓe tiimi ɓe ji haare ina woodi e on ɗon ñalawma ɓe jeehi ɓe kalanoyi lamɗo wonde hande guerte mbaɗetake e maafe ɓe mbi jottorade haare ɓuuri haare bettudema komin ji hande ko e komin gandi e teskuyaji amen hande nangue gue mutata en kaɓaka bandiraɓe tedduɓe ɗon lamɗo nandirani ɗum jaam o rokki yamirore yo nokke ɗe foof nangue laddeji ɗi kala ɗo ɓe gandi yimɓe ne mbawi iwrude yo nangue wamrankoɓe nangui nokkuji ɗi foof ha ɓe batti hippade e tataji eɓe ketto to dille giwrata eɓe on ɗon ganuma tan bandiraɓe tedduɓe ha ɓe coyni kaalaji ɓiɓɓe fulɓe ina gara faade mabɓe
bandiraɓe tedduɓe ɗon ɓe goni e wiyodirde ɗum ko burdaɓe woɗɓe mbi ala ɗum wona burdaɓe ɓe mbiyo ɗum ko fulɓe masina ɓe ga mbiya ala wona kamɓe bandiraɓe tedduɓe eɓe ɗiɗo jeddi tan ha woodi biɗo he ɗum ko yimɓe kunari ko yimɓe guelajo hambalejo ɗon tan bandiraɓe tedduɓe ɓe jaɓɓoriɓe haare ndeki ɗum waɗetake jeyge huɓɓi hakkude mabɓe ko wonno subaka ha nangue muti guelajo haaɓi e mabɓe balɗe tati ñande ñalawma nayaɓo bandiraɓe tedduɓe o andi kanko guelajo so waylani junggo yimɓe makko koko gasata guelajo noon ina wondi e sawru kanŋe kala wuuro ɗemgo foldemo so weddima ɗon sawru ndu tan o foolat gon ɗon wuuro nden bandiraɓe tedduɓe guelajo yi yimɓe mum ko jogorɓe gasde e foolede guelajo yeehi ha woɗɗoyi hayliti toon ndimagu mum ina tami sawru kanŋe ndu nden faye mabɓe o haacango mawgo no feewi o weddi sawru ndu to wuuro to o naati e mabɓe eɓe kaaɓe walde nde wuuli ha ɗon tan wawi hadde o yaari noon omo sammina worɓe ha o tawi lamɗo bambaranke o ina jooɗi o waɗi jeygue kure ɗe kalani gonga guelajo waɗi e makko gawal ngal taggi bandiraɓe tedduɓe ni woni guelajo wi ene jogui feere wonde ni woni o waɗi gawri cewdi e fetel makko o wardi ɗum bambaranke o guelajo taƴi hoore nde nawani yummum Fatoumata Soule o yetti o wi inna mette ma gasi hoore bambaranke o nani ɗon bandiraɓe tedduɓe inna Soule ummi dubbi jungo mum e hoore bambaranke o wi Allah bonnima a woni keefeero laabi tati ni woni bandiraɓe guelajo resi Fatoumata Soule caggal nde yoɓani ɗum oɗo diminna nden ɗum ɓenni ha woni dumunno guelajo hurtinoyi debbo mum kunari bandiraɓe tedduɓe ngol ɗo darollo ngol darano koye bambarankore darno ngol ko Seyba Lamine Sissoko facciri ɗum e pular meɗen labɗo cerra ɗemgal men ko Ba Abdoulaye Moliɗo no bandiraɓe koɗo darol men haaɗi on beltanama e kuuɓal